بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray mi hiwrike on hiwrangu Islam. Hiwrangu ngu tawata ko hiwrangu teddungal, ko Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala arsiki en nguɗo hiwrangu. O waɗi nguɗo hiwrangu e mofte Nelaaɗo ɗen, tawi ko hiwrangu ɓurngu moƴƴude e hiwranguji ɗin fow. Hiwrangu yimɓe aljannaji ka aljannaji. Haray enen kadi Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala waɗani en ɗum ɗo. Haray ko yen salmindir, en fow du'ondiranen. Ko ɗum woni, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Haray mi hiwrike en ngoɗo hiwrangu, haray ngoɗo noon ko du'a. Haray ko yen du'ondiran en fow. Mo kala ka woni, ko yo du'ano musiɗɗo makko on. En fow kala ka wonɗen, mo kala e me'en yo du'ano musiɗɗo makko on. Haray ɗum ɗo, nguɗo hiwrangu ko hiwrangu, tawayngu ko du'a. Haray noon no wonir noon hannde e asewe hiɗen mari jannugol Alqur'an. Fii honɗum? Haray faandu ndenen ko yen nafu mofte Nelaaɗo ɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Haray ni ni aduna on ka o fewndi ɗo, haray ni ni ko jannirgol ni, jannirgol ka internet ɗo, e jannirgol ɗi façon ji ɗo, ko ɗum ɗo yalti, ko ɗum ɗo kadi fewnditi. Si tawi hawri goɗɗo inni o jannirta ɗum ɗo, haray o retarda e aduna on. Kanko tigi taw haray ko e retard o woni, o retarda kadi aduna on. Haray toujours no jeeya e yaadugol e aduna on, e ko fewndi e aduna on, jannugol e ɗiɗo e réseaux sociaux ji. Ɗon noon haray miɗo weltani karamokoɓe e hooreɓe wonɓe hoore laawol kisal. E hiɗen weltani Cheikh Issa Sall, ɗen toriɓe fof yo Allah yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude e joddi, moƴƴinana ɓe ɓeygureji maɓɓe ɗin, moƴƴinana en fof ɓeygureji men ɗin, waɗana ɓe joddi ɗin aljanna, nafira en e ko wonɗen e janngude ɗo. Haray noon, hiɗen tori jama on yo ɓe wakkilo moƴƴa, ko ɗum ɗo yalti. Haray wakkilo ɗen, wona ka suudu ma jannga, wona ka suudu ma uddita deftere nden, jannga. Haray noon janngugol men ngol hannde ko wi'uɗen ko Suratul Falaq. Haray en fuɗɗino ke darsu on, wi'uɗen o darsu men ɗo ko darsu Alqur'an. Si a fuɗɗike janngugol o ɗo darsu, ko ya fontu kaamilu Qur'ana on takko ma. E deftere kadi nde wonɗen e janngude fii hurufuuje ɗen, fonta deftere nden takko ma. Si tawi hawriɗen janngude hurufuuje ɗen, ndaara ko honno wona e janngireede. On tigi o ndaara ko honno wona e janngireede deftere nden. Bindi ɗin no ɗi waalori noon, on tigi o ndaara, o firana hoore makko. O firida e karamo ko, o firina, o firira no on ɗen e janngirde noon, no on ɗen e jannirde ɗo ni, o firira noon. Haray ko ɗum ɗo woni janngol ngol, on tigi o jannga ɗon laabi 10, laabi 20 haa o hunjo. Haray bindi ɗin ko hunjiteeɗi. Ɗum ɗon noon, ka ronkugol, juutingol haa feƴƴita, haray eɗen fuɗɗo darsu men on. Adoren ɗum ɗon, hikkiten Alqur'ana on. Wi'uɗen e deftere nden, haray hinde ka honto, ka groupe men WhatsApp. Si tawi hawri kadi goɗɗo ka Google, kala ka wonɗa e nder aduna on, sa windi Al Muqaddimatul Jazariya, sa windi deftere wiyetende Al Muqaddimatul Jazariya, kala ka wonɗa e aduna on, a télécharge e deftere nden ka téléphone ma, e suiva darsu on en direct, télécharge a deftere nden ka téléphone ma, suiva darsu on en direct, jannga ɗum, inchallahu taala. Battingol ngol e darsu men on ɗo ko si tawi hawri gila ka heɓuɗen lewru lebbi ɗiɗi, se moɓindiri ko jannga kon, on tigi o moɓindiri ko jannga kon, o daaray o tawa en heɓi ko jannga ko ɗuuɗi. Hare noon hiɗen adoro deftere nden, janngugol deftere nden no wowir noon. Haray hari en janngino wi'uɗen, "Makharijul hurufi 17, ala alladhi yakhtaruhu man ikhtabar, lil jawfi alifun wa ukhtaha wa hi, hurufu maddin lil hawa'i tantahi, thumma li aqsa al halqi hamzun ha'u, wa min wasatihi fa aynun ha'u, adnahu ghaynun kha'uha wal qafu, aqsa al lisani fawqu thumma al kafu." Haray ɗiɗo bindi, hari en janngi bindi tati ado hannde. Hannde kadi eɗen jannga bindol gootol, hiɗen ɓeyda ngol ɗon e bindi ɗi janngunoɗen ko feƴƴi kon. Haray en janngi alif e waaw e yaa pooɗiraaɗi ɗin. Si tawi goɗɗo no pooɗude, ko honno o pooɗirta alif e waaw e yaa? Haray kala mo tawano kam non dars, himo ka laawol kisal, e so on tigi ndaari innde an nden no winndor non ka laawol kisal, on tigi yi'ay darso on, o yaltina mo ɗon, o siiva darso on no wonir non. Haray on enen ɗo fof, wonɗo e siivude darso on fof yo winndu kalfe ɗen. Alif, Waaw, yaa. Si wi'e ɗum ɗon, en fiɗi darsu ɗimmo on, thumma li aqsa al halqi hamzun haa'u wa min wasatihi fa aynun haa'u. On ɗon kadi darsu en jannimo. On ɗon woni darsu ɗimmo on. On tigi kadi winda harfeere honde. Hamza, e haa, e ayn, e haa. On tigi winda ɗen ɗon kadi kalfe. Haray si on tigi windi ɗen ɗon kalfe nayi, o tawtini kalfe tati ɗe janngunoɗen ɗen, haray en janngi taw kalfe jeeɗiɗi. Hurufuuje jeeɗiɗi, kalfe jeeɗiɗi. Ɗee ɗo kala ka goɗɗo janngata ɗe e nder Alqur'aana on, haray en wowli ko honto pilaasi ka ɗee ɗo kalfe yaltata ɗum. Haray noon, ɗen tori jama on yo winduɗe, winda bindi ɗin, ndaara ka deftere, moƴƴa e dambugal ngal, ka dambugal makharij al huruf e nder deftere nde wi'uɗen nden, ɗon tigi o siifa moƴƴa. Haray noon darsu men on hannde, adnahu ghaynun kha'uha wal qafu, aqsal lisani fawqu thumma al kafu. Haray ko ni beytuwol ngol janngirte. Adnahu ghaynun kha'uha wal qafu, aqsal lisani fawqu thumma al kafu. Haray ko ni beytuwol ngol janngirte, on tigi fillitol ngol laabi 10, laabi 20, laabi 50, haa o hunjoo ngol, o tabintina hunjagol ngol beytuwol ɗo, e ngol bindol ɗo, ka hoore makko hara ko woni wo, so landaama fii ngol ɗo beytuwol, himo waawi janngude ngol no janngirɗen ɗo ni wi'uɗen, adnahu ghaynun kha'uha wal qafu, aqsal lisani fawqu thumma al kafu. Kono ni firo ngol ɗo beytuwol. Ɓe inni adnahu ka sakkitorde daande. Eɗen anndi daande nden hino jogii pilaasiiji tati. E wi'i hurufuuje janngirteeɗe Alqur'aana ɗen, gila Baqara haa Naasi, ka daande ɗe yaltata, e ka ɗenngal, e ka toni ɗo. Ko ɗiɗo pilaasiiji, ko e nder ɗiɗo pilaasiiji kalfe ɗe woni. Hurufuuje ɗe woni. Jooni noon en inni ka daande nden fuɗi ɗon, ko ɗum woni hamza, ko ɗum woni a on, wi'eteeɗo a, i, u, hara ko hamza jon, e haa on, ha, hi, hu, haa piɓo e haa mawɗo. Ka hakkunde daande ko hurufuure honde yaltata ɗon, ko haa, hara ko haa tongu on, woɓɓe inna haa tongu, woɓɓe inna haa cewɗo. On ɗon haa e ayn, ayn dariiɗo e ayn waaliiɗo, ɗen ɗon kalfe ɗiɗi ko nokku ngootu ɗe yaltata ka hakkunde daande. Ko ɗum woni darsu men feƴƴuɗo on yontere hannde. Haray noon darsu men on hannde ɓe inni adnaahu ka sakkitorde daande, ɓe inni adnaahu ka ɓuri ɓadorde ɗon. Ko honɗum ɓe faanditi adnaahu ka ɓuri ɓadorde? E nder daande nden ka ɓuri ɓadorde ɗon ka hunnduko. Ma e nder daande nden ko ɓuri ɓadorde ɗon e yaasi hunnduko kon ɗo. Yaasi hunnduko kon ɗo, adnaahu ka ɓuri ɓadorde ɗon ka yaasi gaa e nder daande nden. Maanaa ko ɗum woni ka sakkitorde daande. Si tawi hawri on tigi faala raɓɓinɗinde fiire on, adnaahu ka sakkitorde daande. O inna ka sakkitorde daande. Firo ngon no waawi yaarde non. Kono firo laaɓungo ngon, adnaahu ka ɓuri ɓadorde ɗon ka yaasi hunnduko. Ka ɓuri ɓadorde, adnaahu ka ɓuri ɓadorde. Ka ɓuri ɓadorde ɗon e yaasi hunnduko kon. Ma ɗum on tigi inna adnaahu ka ɓuri ɓadorde ɗon hunnduko kon e nder daande nden. Ko ɗum ɗon wonata sakkitorde daande nden. Ko ɗon adnaahu ghaynun, ghayn, ghayn. Enen fof hiɗen anndi ayn dariiɗo si o toɓɓaama, ma ayn waaliiɗo si o toɓɓaama, ko honno janngirten ayn dariiɗo si toɓɓaama, ma ayn waaliiɗo si toɓɓaama? Ko janngirten ko gho, gho, o, ghayri, ghayri. Sifa oɗo, ko oɗo woni ka ghayril maghdubi, ghayri, ghayri, al magh, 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 magh. O ghayn ɗo kadi ko ɓurkinteeɗo. O ghayn ɗo, ghayri, ghayri, aw, ghayri. Oɗo ghayn ko ka sakkitorde daande, se naɓi honndu ndun, en tuggiindu ka sakkitorde daande, haray ko ɗon oɗo ghayn yaltata. Gho, o, gho, o. Ko ɗum woni ayn waaliiɗo toɓɓaaɗo on, ma ayn dariiɗo toɓɓaaɗo on. Ko ɗum woni o, gho, o, gho, o. Kala ka ari ka Alqur'aan, gila Baqara haa Naasi, kala ka ghayn ari, hara ko ayn waaliiɗo toɓɓaaɗo on, ma ayn dariiɗo toɓɓaaɗo on, haray ko pilaasi on ko honto? Ka sakkitorde daande, telen dow on, dow daande nden. Dow daande nden ko sen fuɗɗitori ley, haray en fuɗɗori ka telen ka ɓernde ga, ka daande nden fuɗi ɗo, en ƴawri dow, ko hikkondiri kon e ɗenngal ngal kon, ka sakkitorde daande ko hikkondiri kon ka yaasi ga, yaasi hunnduko kon, ka sakkitorde daande sen naɓi honndu ndun en tuggi ɗon, ko ɗum wiyete gho, o, gho, o. Ko ɗon kadi kha, kha on ko haa tonngu toɓɓaaɗo on. Kha ko haa tonngu toɓɓaaɗo, kha ko haa tonngu toɓɓaaɗo, ko ɗum woni kha, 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 kha. Oɗo kadi, woɓɓe inna mo Akhaay, woɓɓe inna mo Akhaay. No woodi façon ji buy wolirteɗi ka Pular me'en, ka Fuuta no ɓe jannirta non. Ko wanno ɓe ƴetta e fuɗɗorde kalima on, ɓe waɗa ɗon Pular ko sakkitori, ɓe inna ay waaliɗo. Ayno on ko harfere nde, waaliɗo on ko honɗum, ko Pular ngal. Ɗe kalfe ɗo ɗe wonɗen janngude ɗen fow, haray Fuuta, sino jannudema ɓe jillindiray harfere nden e Pular me'en ngal. Ɓe inna mana ayn, ɓe inna waaliɗo. Waaliɗo on ko Pular, ayno on ko ɗum ɗo woni harfere nden. Haa tonngu, tonngu on ko honɗum, ko Pular ngal. Haa on ko honɗum, ko harfere nden ka nde yaltata ɗon. Ko ɗum woni kha, akh, kha, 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 kha. Oɗo ɓe inna mo khayn picco, ma ɗum woɓɓe inna mo akhaay picco. Ma ɗum kha, ɗum ɗo fow, ɗe ɗo kalfe ɗiɗi. Kha e ghayn, kha e ghayn, agh, gho, agh. Ko sendi hakkunde ghayn e kha, kha on haray hendu no dogude e hoore harfere nden. Kha, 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 hendu ɗum no dogude. Kono ghayn on, haray hendu ɗum alaa e dogude, haray ndu jogiti. Agh, gha, gha, agh, gha, agh. Haray no way wasiiɗa hendu dogay ndu e harfere nden, haray ɗe jogiti ndu. Ko wannon kalfe ɗen ɗiɗi non, ko ɗe nokku ngotu ɗe yalti. Se ndaari mahmusuha fa hathahu shakhsun sakat. Ɗum ɗon ko hurufuje dogirayɗe ɗen e hendu. Maana se ndaari kha on no ton. Kha, siɗa wolde kha, haray hendu ɗum no dogude e hoore harfere nden. Kha, kha. Kono ghayn, haray hendu ɗum no alaa e dogude. Gho, agh, gho, agh, gho, agh, gho, agh. Haray ko wano non, nden ɗon hurufuure ɓe inni adnahu ghaynun kha'uha. Ɓe inni wal qaafu, qaafu on kadi. Eɗen anndi en fof qaafu. Wona qa, woɓɓe inna qaafu picco. Woɓɓe inna qaafu picco, picco on ko Pular ngal. Qaafu on ko Aarabu on. Picco on ko Pular ngal. Ko ɗum woni mawɓe men e nder Fuuta, wannooɓe ɗee ɗo kalfe ɗen, ɓe wanno toon Pular. Ɓe waɗi ɗon kadi harfere nden haa ɓe gayni, ɓe waɗi Pular fii yo taalibaajo o waawu janngude, o faama, hara no newaniima. Ɓe inna qaafu picco. O ɗo non qaaf, ɓe inni wal qaafu aqsa lisaani. Qaafu on, kaka daƴƴere ɗenngal, maana aqsa kaka ɓuri woɗɗude al lisaani ɗenngal ngal. Ko honɗum ɓe faanditi ka ɓuri woɗɗude? Maana ka ɗenngal ngal fuɗi ɗon. Ka ɗenngal ngal fuɗi ɗon, ko ɗon ɓuri woɗɗude e ɗenngal ngal, ko ɗon wondude e dow. Qo, oqo, qo, oqo. E piide misal, si goɗɗo hiɓɓindiri toni makko ni, o wata wolde qaaf. So hiɓɓindiri toni ɗin, o wata wolde qaaf. Ko ɗum woni qo, oqo, qo, oqo, oqo, qo, oqo. Mo inni oqo, mo inni qo, oqo, oqo. O taway daƴƴere ɗenngal ngal no piyaade dow. Daƴƴere ɗenngal ngal, o taway ngal piyaade dow, daƴƴere ɗenngal ngal. Jooni non ɗo, ka affaire kalfe ɗo, sey wi'i nde ɗo halfeere, ko ɗo nde yaltata. Kala no nde masira, ko ɗon kadi nde yaltata. Kala no nde masira, woni ko qo, woni ko qi, woni ko qu, woni ko aq. Kala no nde masira, pilaasi ka nde yaltata ɗon ko nokku ngootu. Sanzata hay, sanzata. Sanni qo, aq, qo, aq, qi, qo, qu, fop. Kala no wolirɗa harfere nden, pilaasi ka qaafu yaltata ɗon, kaka daƴƴere ɗenngal wondude e ɗakkudi dow doori hikkondirndi ndin e daƴƴere ɗenngal ngal, ko ɗon piyondirta. Ko ɗon maasata, qaafu on yalta. Ko wi'a aqo, wonɓe inni en wal qaafu, qaafu on, aqsa, kaka ɓuri woɗɗude al lisaani ɗenngal ngal. Fawqu wondude e ɗakkudi dow doori hikkondirndi ndin e daƴƴere ɗenngal ngal. Qaafu on kala no masiri. Si wi'e ɗum ɓe inni thummal kaafu, kaafu on. Jooni kaafu on, beytowol arayngol yeeso ngol, bindol arayngol yeeso ngol, ko ɗon janngeten kaafu. Kaafu kadi ko honto yaltata. Kono kaafu en woolay mo ɗo tun. Kaafu on kadi ko ley seeɗa. Maana daƴƴere ɗenngal ngal, ka ngal fuɗi ɗon, ko ɗon qaaf yaltata. Ley seeɗa ko ardi ka hunduko gaa on seeɗa. Ko ɗon kaafu kadi yaltata. Kaafu on wondude e dow. On tigi inna ka, ak, iyyaka na'budu, iyyaka, ka, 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 ak, ka, ak, ka, ak. Ka on non no ardi ka hunduko gaa seeɗa. Qaafu on woni ka daƴƴere tigi, daƴƴere ɗenngal. Kaafu on, kaaf, kaaf, ka, ki, ku, kan, kin, kun. On kaaf ɗon. Maliki yawmiddin, maliki. Ma ɗum maliki. On kaaf ɗon, malikin naasi, ilahi, malikin naasi, on kaaf ɗon, Haray ko honto woni place makko on? Ko daƴƴere ɗenngal ngal, on tigi ara ga dow, on tigi ara senngo dow daƴƴere nden seeɗa, wondude e ɗakkudi dow door ndin, haray ko e on place ɗon kaaf on yaltata senngo, ka ɓadori ɗon telen ka hunnduko ga seeɗa. Kono hara on tigi iwii ka daƴƴere ɗenngal, himo artude telen ka hoore ɗenngal ga, telen ka hunnduko ga, ko ɗon honɗum kaaf yaltata, ka, ki, ku, kala no kaaf on masiri. Haray ɗee ɗoo hurufuuji miɗo torii jamaa on yo ɓe wakkilo. Jemma e ñalorma ɓe etoo ɓe waawa ɗee ɗoo kalfe. Sa waawi ɗee ɗoo, a waaway wolde Aarabu, a waaway janngude Alqur'aan, jannga hadiis, jannga kala ko yowondiri e Aarabu. Puisque haray aɗa anndi halfeere nden ko honto nde yaltata. Haray noon, eɗen hikkitoo ɗon janngugol Suuratul Falaqi. Janngugol Suuratul Falaqi, si en janngi Suuratul Falaqi, yewten noon kadi kalfeeje wonɗe toon ɗen, ko honto place majje o yaltata fii yo jamaa on janngu. Haray en janngino beytuuji ɗin, eɗen janngude ɗo kadi Suuratul Falaqi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. Haray ko ni suuratol ngol, haray mo no faalaa jokkitaade jannde nden fii yo waaw o jokkitoo, haray mo waawi jokkitaade laabi tati, laabi nayi, laabi joyi. Inchallahu taala, on tigi o waawa fuɗɗitoɗen e janngugol ngol fii yo goɗɗo faalaaɗo jokkitaade, jokkito haa on tigi o waawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. Haray ko ni on tigi o jannga, o jannga. Haray noon, en wowlay ɗo no janngirtee noon. Haray si goɗɗo kadi heɗike wano Cheikh Hudayfi no ɓe janngirta noon, ɓurtay mo laɓɓinande kadi ko wonɗen e janngude ɗo kon, on tigi o ɓurta anndude. Wi'uɗen gogo taw, a'udhu billahi, a'udhu, a arana on ko hamza. En yewtii ka deftere ɗo, hamza on ka daande nden fuɗi ɗon. Ka daande nden fuɗi ɗon ɗo, ko ɗo hamza on. A, a'udhu, ayn on. Ayn waaliɗo ka hakkunde daande. A, i, o, a'udhu, a'udhu billahi, hi, hi, billahi. Ha on ko honto yaltata? Hare woli ɗum. Ha on ka daande nden fuɗi ɗo. Ha on billahi. Minash shaytani, minash shaytani. Shin on, shin on en hewtal ko ka deftere ga, shin on ka hakkunde ɗenngal wondude e dow. Minash shaytani. Ɗo, ɗo koyngal ko hoore ɗenngal ngal e hoore ɗenngal ngal e ka ñiiƴe, ɗakkudi ka ñiiƴe ɗen fuɗi ɗon. Ɗakkudi ka ñiiƴe ɗen fuɗi ɗon ko ɗon ɗenngal ngal yahata tappo. Ɗo, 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 on tigi urkina. Ɗo koyngal urkinte. Jooni non, e yewtay e darsu men aroyooji ɗin, hurufuuje honɗe urkinte, hurufuuje honɗe urkintaake, ɗum ɗon e yewtay e darsu men aroowo on. On tigi inna minash shaytanir rajim. Rajim, ar-rajim. Ra on e wi ko hoore ɗenngal ngal e ɗakkudi ndin ka ñiiƴe ɗen fuɗi ɗon, ko ɗon yahata tappo. Ar, ro, ar, ro, ar. So on tigi feƴƴi ɗon aren, bismillahir rahmanir rahim. Bis, ba on, ba ko tondu dow dooru ndun e tondu leyleeru ndun. Ba, ba, bi, bu, ba. Mo mara toni, mo mara toni wawata wowlude ba. Mo mara toni wawata wowlude ba. Ko wanno so o jogitike ndu ɗo tondu, alaa ko wawata wowlirde ba si tawi toni ɗin ɗiɗi hiɓɓondiraali. Ba ko toni ɗin ɗiɗi. Tondu dow ɗon nene bi, bi, bismillahi, bismillahi, siin. Oɗo siin kadi, Si as, hoore ɗengal ngal ɗo e hoore ñiiƴe muynirɗe, leyleeje ɗen, on ɗengal ngal ara, waalo, fawo ɗon, hare ngal feppondiri e majje, on na as, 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 bismillahi, bismillahi, haa on, bismillahi, laahi, on ɗon haa, en janngimo kaka dande fuɗi ɗon. Ko yo on tigi sendindir bismillahi rrahmani rrahim. Bismillahi on ɗon ko haa, ka dande fuɗi ɗo. Bismillahi rrahmani, haa on, haa on kaka hakkunde dande. Haa, haa on kaka hakkunde dande. Bismillahi rrah, arrah, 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 ha, ha, haa on kaka hakkunde dande hara hendu kadi hino yaltude. Hara hendu no doggude e hoore harfere nden. Bismillahi rrahmani rrahim. Arrahim. On tigi non o pooɗa. Eɗen woli pooɗugol ngol ko luuro hunduko kon gila ka ko fuɗɗi ga. Bismillahi rrahmani rrahim. Hara sa tami kine ɗen, ko wonɗa e pooɗude kon sansata. Kono sa inni bismillahi rrahmani rrahim. Haray hendu wondu e yaltude ndun ka bekke ga, haray hendu rewde ka kine. Haray ɗum ɗon ko faljere. Ko hendu ndu rew ka hunduko ga, luuro hunduko kon, ber kon tigi pooɗirta waaw e alif e yaa, ko yo hendu ndu yaltir ka luuro hunduko. Haray noon, si en iwi ɗon aren, "Qul a'udhu bi rabbil falaq." Qul, qaaf. Qaaf kon to yaltata. Mo kala e jaabo. En jangi hande qaaf kaka daƴƴere ɗengal wondude e ɗakkudi dow doori hikkondirde ndin e daƴƴere ɗengal ngal. Qo, qo, qul, qo, qi, qu. Qaaf on ko ɗon o yaltata. Ka daƴƴere ɗengal wondude e ɗakkudi dow doori ndin. "Qul a'udhu." Laam on ko hoore ɗengal ngal e ɗakkudi dow doori ka ñiiƴe ɗen fuɗi ɗon. La, li, lu, qul, qul a'udhu, a'udhu. A on ko hamza, e woli ɗum ɗon kaka dande nden fuɗi ɗon. A, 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 a'u. Ayn on kaka hakkunde dande. Ɗin ɗon aaji ɗiɗi ko yontigi sendindirɗi. Janngayɓe Alqur'ana buy, ɓe sendindira hakkunde a e a. A e a. A'udhu, a'udhu, a'udhu. Ɗon ko yontigi sendindir ɗon. Ko yontigi sendini hakkunde a, u, a'udhu. O dhali kadi wonɗo a'udhu ɗo, o ɗo dhali ko hoore ɗengal ngal e hoore ñiiƴe muynirɗe dodoje ɗen. On tigi yaltina ɗengal ngal ka yaasi ga. Ñiiƴe muynirɗe dodoje ɗen fawo ka hoore ɗengal. A'udhu, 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 dhal. On tigi yaltina ɗengal ngal, ñiiƴe muynirɗe dodoje ɗen fawo ka hoore ɗengal. On tigi inna a'udhu, a'udhu, qul a'udhu bi rabbil falaq. Ra, ra on ko hoore ɗengal ngal e ɗakkudi ndin ka ñiiƴe ɗen on tigi inna ra, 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 ra. Bi rabbil falaq. Bi rabbil, bi rabbil falaq. Fa, fa, fa. Ko hoore ñiiƴe muynirɗe dodoje ɗen e tondu leyleeru ndun. Af, af, af. Tondu leyleeru ndun e ñiiƴe muynirɗe dodoje ɗen, ko ɗon hiɓɓondirta inna af, af. Qul a'udhu bi rabbil falaq, falaq. Tondu leyleeru ndun, reedu mayru on, mana nder mayru on, tondu leyleeru ndun, wondude e ñiiƴe muynirɗe dodoje ɗen, on tigi inna al falaq, bi rabbil falaq, bi rabbil falaq. Qoof on, o qoof ɗo, e woli hon to yaltata? O ɗo qoof ko yaltata kaka daƴƴere ɗengal wondude dow, ko ɗum woni place yaltirgal qoof on. Ko on kadi woni qul a'udhu. Ko ɗum waɗi hal feere, si a yi'ii nde, a innama ko ɗo nde yaltata, kala ka nde ari ka Alqur'an, nde sansata. Kala ka nde ari ka Alqur'an, ko nokku ngotu ka nde yaltata ɗon, yii, ko masal ngal sansata, puisque so inni qul a'udhu ko qoof, bi rabbil falaq, on ɗon kadi ko qoof, on ɗin ɗon qoofuji ɗiɗi non ko nokku ngotu ɗi yaltata. Jon non e nder oɗo aya Qur'an, qoof on ko urkinteɗo, ra on bi rabbi ko urkinteɗo, falaq, qoof on ko urkinteɗo. Ɗeɗo kalfe tati ko urkinteɗe, kalfe hedditiɗɗen fof ko sewneteɗe. Inna qul a'udhu bi rabbi, bi ra, naya innu bi rabbi, bi rabbi, bi rabbi. No, are a falji. Ko ya wi'u bi ra, bi ra, bi rabbil falaq. Ko ya innu falaq, Wona ya innu falak, falak, falak. O. Ko ya innu falako. O, falako. Ko ya urkin. Fa on non ko ya sewnu mo. Bi rabbil fa, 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 fa. Bi rabbil fa. Ba on ko ya sewnu mo. Bi rabbil falako. Ɗeɗa kalfe tati. Qaf on, ra on, qaf sakkiti ɗon e aya on. Ɗen ɗon kalfe tati ko ya urkin ɗe hedditiɗen ko yo a sewnuɗe. Inna min sharri ma khalaq. Kala ka nun sakina ari ka Alqur'an, tawa o masaka, on no ko ɓenna ko ñawre nden ko ikhfa, haray nun o ñunkete. Haray o masatake kadi ka Alqur'an, ɓe masatamo. Si wona, sa ndaari kamiluji ɗen, a taway ɗe fof ɗe, taway ɗe masali min sharri, min sharri. Ɗo ko ñuncagol. Kala ka inna yo ñunce, haray ka kine ga ñuncorte, ka kine. Min sharri, min sharri, min sharri, min. Siɗa ñuncade, ka kine ga ñuncorta. Kono no andirta fof ka kine, ko sa fermi kine ɗen fermoto few ñuncagol ngol acce. Sa inni min, min, no uddirɗa kine ɗen, ñuncagol ngol kalay. Ko ɗum woni, ko ya ñuncoro ka kine. Min sharri. Oɗo shin, sha, sharri, sha, ash, ko hakkunde ɗengal ngal wondude e dow. Min sharri. Oɗo ra innuɗen, ko hoore ɗengal ngal e ɗakkudi ka ñiiƴe dow dow je muynirɗe ɗen fuɗi ɗon. Min sharri. Kono oɗo ra o sewnete. Alqur'ana on fof, gila Baqara ha Naasi, kala ka ra masiri poccal ley o sewnete. Sa jangiri ra poccal ley, o masiri poccal ley, a jangirimo poccal ley, a sewnaymo. Gila Baqara ha Naasi. Kala aya Qur'ana mo wonɗa e jangude, a jangi ra, tawa ko poccal ley o masiri, a sewnaymo. Inna min sharri, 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 sewna. Oɗo en jangi ra ara ɗon. Bi rabbi, en inni on no urkinay. Ro, bi rabbi, bi ro. Ara non ɗo, inna min sharri, min sharri. Oɗo ra sewnama. Kala kadi ra mo jangirɗa poccal dow ka riwayat Hafs, e tural dow ka riwayat Hafs wiɗen harana Warsh. Ma ɗum wiye riwayaji ɗin fof harana Warsh, a urkinay. Kono Warsh no jogi ñawoje goo, tawata ɗen ɗon no itti tinaraji goo. Kono kala ra mo jangirɗa poccal dow e tural dow, a urkinay mo. Kala ra mo jangirɗa poccal ley, a sewnay mo. Luutondirgol ngol ma ko sattata seeɗa ko si tawi ra on ari o waɗi kowal. Haɗay ko ɗon ndaarete ko woni ɓaawo makko kon. Min sharri, min sharri ma khalaq. Kha on ɗo, kha kon to yaltata. Ma khalaq, kha kaka sakkitorde dande. Ko woni ko darsu men on hannde. Adna ghaynun kha wa. Ka ɓuri ɓadorde e yaasi hunduko kon, e nder daande nden, daande nden ka nde sakkitori ɗo wi'eɗen, ko ɗon kha yaltata on tigi inna, ma khalaq, kha, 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 kha on ko ɗon o yaltata. O, qaf on, kaka daƴƴere ɗengal, ma khalaq, qaf on non no jogi qalqala dillingol mo seeɗa. E ɗe ka dare qaf on, ba on, daali on, ɗum ɗo fof ko qalqalaji, ko dillingol seeɗa. Ma khalaq, ma khalaq, dillina qaf on seeɗa. Fii yo waw jangade. Wa min sharri, wa min sharri, e yiɗo ɗo nunu kadi. Hono woni yeeso makko ko shin, kala ka Alqur'an. Ka nunun sakina ari, ka yiɗa nun, ha, siko shin toyɗo ari yeeso tun, a taway o masaka. Ko ɗum woni ko yo ñunke, ko ɗum woni ikhfa. Min sharri, wa min sharri ghasiqin, ghasiqin idha waqab. Ghasiqin, ghayn, kon to yaltata? Ghayn. Ghayn e kha. Adnahu ghaynun kha wa. Ghayn ɗo kadi ghayn, kaka sakkitorde daande. Sa fuɗɗori daande ley ɗo, a ƴawi escalier hakkundejo on, a ƴawi escalier dow dow jon ko hikkodiri e ɗengal ngal kon, ka sakkitorde daande ɗon ko ɗon ghayn yaltata. Ghasiqin idha waqab. Idha, a on, hamza on kaka daande fuɗi ɗon. Idha, dhali on ko hoore ɗengal ngal wi'uɗen, e hoore ñiiƴe muynirɗe ɗen. On tigi yaltina ɗengal ngal, ñiiƴe dow doje ɗen wawa si ŋatay hoore ɗengal ngal, e jooɗo ka hoore ɗengal ko ɗum wonata al, idha waqab, idha waqab. Qaf on, kaka daƴƴere ɗengal. En jangi ɗo hannde e darsu men on hurufuji buyɗe tawata, ko e darsu men on ko janguɗen ka deftere kon ɗe woni. Jooni non e oo ɗoo, min sharri ma khalaq, kha on urkinte, qaf on kadi urkinte. Hedditiɗɗen fow sewnete. Min, wa min, min sharri ma khalaq, min sharri, min sharri, ɗum ɗon fow sewnete, ɗen ɗon hurufuuje fow sewnete. Ma khalaq, kha on urkinte, laamu on sewnete. Khalaq, kha on e qaf on tun urkinte e on ɗon aaya. So inni wa min sharri ghasiqin idha waqab, gha on urkinte, waqab, qaf on kadi urkinte. Hedditiɗɗen fow sewnete. Wa min sharri, wa min sharri. On tigi nata wa min sho. On tigi nata kadi wa min sharro. Wa min sharri, wa min sharri ghasiqin idha waqab. Haray non, e on ɗon aaya ko ghasiqin, gha on, gha on, e waqaba on, ko ɗen ɗon hurufuuje ɗiɗi tun urkinte, hedditiɗɗen sewnete. Wa min sharri naffathati fil uqad. Wa min sharri, e yewti ɗo kadi ko nunun sakinaari. Kala ka nunu ari, ta ko shin ari yeeso, ñuncete. Ko yo on tigi wa min, hara sa uddi kine ɗen fermoto. Wa min, haray ɗon ko ya waɗi ñuncangu ngun fof ka kine. Ñuncangu ngun fof ka kine. Wa min sharri, wa min sharri, wa min sharri naffathati. E ɗo kadi ra on o masiri poccal ley. Ɗo kadi o sewnete. Wa min sharri naffathati. Wa min sharri naffathati. Ra on sewnete. Wa min sharri naffathati fil uqad, fil uqad. Qaf on ayn on fil uqad. A, a, i. Ayn on ka hakkunde daande kadi. Ko ɗum jannguɗen darsu men feƴƴunoɗen, ka wiɗen wa min wasatihi fa aynun ha, wa min wasatihi ka hakkunde daande ɗo, ka hakkunde daande ɗo ko ayn. Fil uqad, fil uqa. Qaf on kadi ka daƴƴere ɗenngal, ko ɗum woni darsu men on hannde. Wal qafu aqsal lisani. Qaf on ka daƴƴere ɗenngal, fil uqad. Dal, fil uqad. Dal ko hoore ɗenngal ngal e ɗakkudi ka ñiiƴe muynirɗe ɗen fuɗi ɗon, ko ɗon dal yahata, ɗenngal ngal yahata piyo, fil uqad. Wa min sharri hasidin idha hasad. Wa min sharri, shin ko hakkunde ɗenngal ngal wondude e dow. Wa min sharri, oɗo ra sewnete kadi. Wa min sharri, kala ra masiraaɗo poccal ley, mo janngirɗa poccal ley, a sewnay mo. Wa min sharri hasidin, ha, ha, ha on ka hakkunde daande. Ko ɗum woni darsu men ko jannguɗen ka deftere kon. Wa min wasatihi fa aynun ha'u. Ha, ha on ka hakkunde daande. Wa min sharri hasidin idha hasad. Idha, dhali ko hoore ɗenngal ngal e ñiiƴe muynirɗe dodoje ɗen. Ɗenngal ngal yalta ka yaasi ga. Idha hasad. Idha hasad. Daali on e dillinte kadi seeɗa. Kono o aya Qur'ana ɗo, wa min sharri hasidin idha hasad. Ɗee ɗoo hurufuuje fof sewnete. Hay wootere urkintaake. Ɗee ɗoo fof ɗe sewnete. Haray noon en janngo e darsuuji men arayɗi ɗin ka deftere ɗoo, ko hurufuuje honɗe urkinte, ko hurufuuje honɗe woni sewneteeɗe ɗen. Haray noon darsu men on hino hatta ɗo, o hawnaaki hara o juuti seeɗa. Kono inchallahu taala ko faandunde ɗo yo jama on nafitor, ko haray ko ɗum darsu on juutiri seeɗa. Haray noon hiɗen mari groupe WhatsApp, ka oɗo darsu jippinte, o watte ka WhatsApp hara ko hito tun, fii faalaaɗo heɗitaade, hara waawi heɗitaade laabi tati, laabi nayi, laabi joyi. Inchallahu taala, si en jokki ni, kala wakkiliiɗo e woɓɓe goo wi'uno ɓen wonde manna goɗɗo nde gore makko ɓen foolata mo, haray mo reeni. No woodi woɓɓe siifooɓe ɗo darsu ɓe wakkilo. Sa wakkilike ɗo nder lebbi ɗiɗi, lebbi tati, inchallahu taala, haray jannde ma nden selli. Anndi kalfe ɗen ko arabu ɗen ko on to yaltata, waawi janngude, inchallahu taala. Haray noon, en tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala yo hawrindin en e sawaaba, o waɗana en tawfiq e golleeji men ɗin, o yaafana en bakkatuuji men ɗin, o naada en aljanna. Haray eɗen tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala yo dandu en problème ji wonɗi e jindude hakkunde leydi e kammu. Kala ko jarribi en, yo o okku en waawugol gañagol e on ɗon jarrabuye. Si tawi ko muñal, yo okku en muñal. Si tawi hawri ko wakkilaare, yo okku en kala ko waawata en wakkilinde. O wurna en hoore ko wiɗo wela, o naada en aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.